Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe yeɓiyankoɓe Dakar TV yonti e kumpital men e ñalawma aljuma sapo lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nder leydi Sénégal. To banggue gonka coronavirus e nder leydi Sénégal e ñalawma hande o jagoɗo kalfinaɗo kala ko yowiti cellal Abdoulaye Diouf Sarr hesɗuɓe natɓe coronavirus ko ina wona sappo e joyo neɗɗo, sappo e nayo selli hen, temedere e capanɗe jeenayi e jeeyo kemno wadde test e ñalawma hanki o. Communautaire ko 0 gila e ñande ɗiɗi lewru mars ha e ñalawma hande o temedde e capanɗe jeegomo e jeeyo heeɓi coronavirus e nder leydi Sénégal. ɗiɗo mbasi hen pitali muɗumen temedere e nogas e jeeyo heddi hande wonɓe e traitement to suudu safrirdu gal nde liggotoɗo e groupe Futurs Médias heeɓi coronavirus. golloɓe RTS heeɓi neɗɗo mum gonduɗo e rafi coronavirus. litama noon on jaydiyanke o liggoto ko e rédaction RTS D. Senelec naajo liggotoɗo ɗo direction général to holitama o heeɓi covid-19 ko coronavirus o naati e aduna o. Sénégal naɓe ko ina wona capanɗe joyo neɗɗo mbasi hen pitali muɗumen ko e Afrique o ha Amérique e France foof e Italie e Espagne. laamu noon leydi Sénégal itti pelital e wasde artirde in goskiji mo e mbat koppereje gam sorandeɓe e ɗen leyɗele ɗe mayiɗe ɓe coranaɓe kabriji ɓe gubbe toon. Fatick capanɗe jeenayi e neɗɗo pawama e jungo gam wasdeɓe ɗoftade kuulal couvre feu. commissariat Boubacar Sarr holliti ɗumen saabu so tawi ɓe ndenani ngal ɗon kuulal kala nangaɗo hen foof dañat caɗele. so tawi yimɓeɓe joɗaki e deccude caɗele ɗe ɗe gasata e nder leydi ndi. to Touba heddori tan ko yimɓe ɗiɗo wonduɓe rafi coronavirus to suudu safrirdu Darou Marnane. sous-préfet Ndam sous-préfet to Ndam o holliri hande e nder 24 heures o maɓe goppite wonta 0. to Kolda ɓen dilloɓe e ambulance e dognoɓe taxi Jakarta ɓe kolliti o saaha ɓe galani ɓe mbawani dañde koɓe nawata e galleji mabɓe ha tendi kadi e wonɓe ɗin jeereji saabu ɓe kolliti so tawi ɓe gudditi ha waktuji sappo e joyi tan ɓe guddat. ɗum waɗi jomum wawatani dañde hay koyeɓe luwasu muɗum. kadi dognoɓe taxi ji e nder Kolda ɓe kolliri oɗo saaha koɓe dañatno e ñalawma ko hay feccere mum ɓe keɓata saabu koɓe haɗaɓe jolnude. gudden ko jayndeji men piniri ɗo e nder leydi men Sénégal. jaynde men Libération wi corona o jibini bone ƴiƴam manki ɗo e nder leydi Sénégal. Libération jaynde men Les Tribunes wi Dame Amara e wondiɓe mum ɓe mbaali jema mabɓe gadiɗo to suudu dumbirdu woni to kaso. jaynde men L'As wi oɗo saaha hakkillaji puɗɗima deeje to Touba Thiès nanaka toon hay kan goto. jaynde men Les Soleil wi safroɓe ɓe tinnima no fewi saabu ɓe cafri hen wonnoɓe coronavirus o ko yoni no fewi. La Tribune wi capanɗe joyi neɗɗo Sénégal najo yalti aduna e rafi coronavirus o. Amadou Ba o ƴetti pelital ma laamu leydi Sénégal daranɗo ɓen haaɓe mbawa ubbede ɓe juule tawa kadi ko julɓe juulataɓe haaɓe gubbe ɓe corane toon ɗabriji ɓe mbasa artirede. Les Échos wi en ɓen waɗaɓe defere e jamma hanki o to suudu dumbirto tawa saabi ɗum ko mayde Iba Thiam inde mabɓe nana ɗon. Vox Populi wi en Dame Amara e wondiɓe mum o saaha ɓe ɓenninama ɓe mbaɗama defere. jaynde men L'Évidence wi en Abdoul Karim Sall omo darani commune Pikine o walliɓe ballal mantinigal. jaynde men Libération wi en bombo o e o saaha so tawi fetti e nder Dakar woppata hay goto. kawuji communautaire uji ɗi yiyama Yoff Médina Ouakam Pikine Sangalkam to Plateau. jaynde men L'Observateur wi en coronavirus o président Macky Sall ƴetti pelital e ƴettude arme e haɓade rafi o. jaynde wi en to banggue faggudu aduna o ma yaaru caggal. Vox Populi wi en 20h 6h ko ɗin waktuji laamu leydi Sénégal jeeyi e o saaha wi ɗum ko Ceerno Bokum. Le Quotidien wi en directrice OMS o wi alhaali o ma hawnode kadi ma mus yo Afrique naɓe yo jawno jacco keblono koye muɗumen law. Direct News wi en sen jeeyi ha premier ministre Canada ina woya ganden ɗum hulɓinima de. Critique wi en professeur Daouda Ndiaye oɗo saaha omo dari e darde mantinire e nder leydi Sénégal gam wallude yimɓeɓe e haɓade rafi coronavirus o. Walf Quotidien wi en jagoɗo Mansour Faye oɗo saaha omo fecca ñamde e yarde e nder commune makko o. jaynde wi en alle e ballal makko ngal ɓurtude beele wona yiilade mairie o woni. Les Échos arti e haala Diop Isaac hewɓe kolliri haala coronavirus walli Diop Isaac sona ɗum haala makko gasatano e nder leydi Sénégal. bandiraɓe yiɓiyankoɓe Dakar TV ko ɗo min mbañoto on so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama.